deftere walla deftel cifotogel jaltinogel fayida jumol ngol e wadde kadi vidéo clip e ɓanginde oɗon projet sammaramo donc wona hay goto so wona Cheikh Hamidou Kane aventure ambigu Cheikh noon dawi ko guirlaɓe sen ceeyi mbiyen salde tebugol kono noon kadi omo jogui koyngal manggal to Matam to ɗum addi noon Matam o par ce que e nder famille makko e wiide goto e sambaji aussi on wiyete ko Samba Tebugol Lamine Hamidou ko guiƴe ko sihlam bandam dokkuɗon aussi fattange wawde andude gueɗe tigui rigui Matam kañum haalanimi pour la première fois wonde gaga wiyedemo Cheikh Hamidou dow andirande e nder famille he ko kanko woni Matam kono e nder deftere nde wiyete ɗum Samba Diallo donc ɗum ko on projet mo ganduɗa ko woni tan mo ganduɗa oɗo kam mboɗo tawi ɗum e junggam mboɗo yiiɗi o joofde kadi no foti jofirde ni par ce que ko poɗɗo kanko Cheikh ko poɗɗo ittanede gueɗal te o ittanama gueɗal aussi par ce que no pamirta ñande dawmi ruttade kadi studio pour wadde enregistré ko ɗo ɗo mbaɗannumi enregistré ɗon Adama Diallo tawi Adama Diallo ko directeur orchestre national joni ko conseiller à la présidence e jaltumi wadde prise à son ɗi o wi kam leydi ndi ittanimo gueɗal ɗum woni prix président de la république ko kanko nawi ɗum hikka to banggue bindol te so tawi lawol rewnomo neɗɗo waɗat compétir c'est à dire yimɓe fof ƴuroto ƴukko cippira ha gañiɗo fof gaño kono kanko ittanama gueɗal o ƴuraki o itta o totta ko wadde ko teddugal manggal donc gueɗel tataɓel ngel heccanki tan min nani caggal de ɓiyam are am min yiiɗi wadde makko documentaire Lamine Hamidou kadi téléphone wi kam won arɓe toon RTS naaɓe nani e puɗɗima waɗandema documentaire ɗum noon firti ko Matam ko kuccaɗo gila hanki yimɓe fof no kucce makko ha joni noon kadi ɓuuri o yarata e duuɓi 95 Samba ko danejo donc Samba ne minne komi sambaɓe donc ko sambaji ɗi ko yontaɓe sehlam Sénégal ko leydi jontadi neɗɗo ne wawi wiide hunde foof Sénégal kono enen gona yontaɓe ɗum wona gonga ken yontaɓe enen yontaɓe par ce que enen démocratie en dawdi hen guila ɓooyi waɗi Sénégal ne jogui matiére grise aji e fannuji foof ene jogui politicien ji ken yeɓeteɓe kono noon hen sahaji ene ɓurta ene fakita kono ko jaam tan luttata rona saabu en kangaka en jogorani ha gueɗa ha ɗum o firto e ɗum ɗo ko hendu tan kono daroru du darat wona ɗum ko noon no mbiruɗa ni mbiɗa haaldanno e Yaya Ngom ɓoyani hayso ko guertoɗe ɗiɗi jiiɗa ene cippira ma won hen ngal gonanɗa e daro ko kaala walla mbasa haalde kono ma hen kam ngal gonanɗa donc mbiyeten tan ko ha yesso ko lawol minne kadi hoto yimɓeɓe cikkumi wona politique min ko politique addimi ɗo gonmi ɗo ɗo jooɗimi ɗo ko politique addimi ɗo no pamirta min ko politique nannimi e jimol walla yimdimi e jimol par ce que min ndemin dawi politique de pinal ne mawnuno e nder on saaha e ko min mbaɗanno ko dañi noon heddiɓe hen goni nalankoɓe no am ni e ɓen mboɗo wawi limde Gouba omona hande Pologne ko goto e nalankoɓe mawɓe minen ndi nokkiɗi jeygol e nokku goto Papa e Cheikh en ko minen nokkiɗi ɗo gotel Djibi frère Guissé en minen nokkiɗi ɗo gotel donc min mbawa wasde jogade point de vue et politique so yimɓe gembima tan minen waɗat no min gembori min puncino e majjam ko ɓurtede nde ay 2000 nde yimɓeɓe mbaɗi yakare wonde Abdoulaye Wade arima fof feew ko ɗon fof woni point de départ débordement ji ɗi kono wargo politique kam ɓooyi ɗo guila 60 ko waɗi ko waɗno toon ko en jiyani ɗum ɗo taw
68 ko wadno ko bonni ko e ko wari ko yimɓe bittani kono so bittima gandu ɗum ɗo ko ɓooyi laamu ko ƴiƴam tan meeɗi rondade sa yeehi Chine to ɗum tuudino ɗo Mao Tse-tung ko maayi toon yimɓe pour ha laamu hiiso ara limotako heddoto tan ko enen en gona suusɓe ƴiƴam en gona suusɓe bone halpulaar noon mbi mo suusa bone laamotako jinmi wiidema ko il faudrait tan yimɓeɓe paama no mbimami nani ɗum ko duliyem ndu darat ala fo sikki ala ndu darat ɓe paye goɗɗum paye développement pétrole nan ɗon gaz o nan ɗon gueɗe goɗɗe nan ɗon halla hakkude hoodere e raññere leydi ndi ko jaarori yeeso ɗum woni miijam ni voilà Abou Thiam no mbiɗa ni politique walla laamu meeɗa wonde laamu deejre ɗum kam koko waɗat tan sabu ko kalɗa ko guila hedde 1968 e gueɗeji goɗɗi mbaɗi noon fitinaji mawɗi mbaɗi pittali kewɗi kimanan keddima hen joni joni o ene heddi e élection fodde wonde lebbi jeegom so heewi ko ɗon haɗata guila président Macky Sall wi kañum waɗani candidat muɗum pour 2024 elle hande fitina o natti wonde hakkude opposant o e pouvoir o elle hande ko coalition e Benno Bokk Yaakaar hande e hoore muɗum ɓuuri jogade e caɗele moni foof ene wiya ko kañum wonata candidat fodde wonde sappo e joyi candidat nene daari moni fof wi ko kañum président mana foti suɓade pour yahana Benno Bokk Yaakaar kono hande ɓuuri labtude hen ko Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye waɗi ni e Mame Boye Diao en waɗi ni wiɓe soko tawi président suɓaki ɗumen kañumen koko jahantama nan koye mumen hono lirduɗa hande e Benno Bokk Yaakaar so tawi woodi mo président suɓi est ce que ma ɗum waɗ deejere walla est ce que watta pusgu politique meeɗa waɗde deyre te politique watta deyre heddoto tan ko hen saahaji ene ɓuuɓa kono hen saahaji ɓuulat ɓay kono maayo ni maayo hen saahaji deeƴata tan hen saahaji maayo ngo wiye ko fillugo joni noon gayi noon so ndendinama e galle goto ka wondirat de ka wondirat ngaɗi mo woni ndi kañum wima kañum guttima gay keddi ɗi gotori hen fof ƴertoto ko wonde kadi politique woni yummu mum ko laamade vraiment wadde parti kay pour kala piiɗo e nder politique yiɗi ko laamade heddoto ko heɓa walla wasa hebde ko contraire o ɓuranno naññude yimɓe woni koto ɗum ɗo wasa wiide wasa foɗanade ɗum wasa foɗanade ɗum woni ko hawni hen ko eyyi way kono kay so tawi a naati politique tan poɗantoɗa ko laamu heddoto holko nañata e hol laamu keɓata walla hol laamu poɗantoɗa ko ɗum poɗantoɗa aywa joni noon ɓe mbi ko woni hen mbi ko keddi tan koye yamirore kono ko ɗum wonno départ o mais kono joni kam way kono ɓe keddaki e yamirore ni ɗum kadi ne gomuɗine ko mbimami joni ko ummini politicien ko laamade est ce que cikkuɗa wona wiide mo hirdani ƴewanta kam nangue jogori wonde ɗon caggal kanko o yahani wona kanko ƴewande mana hol gardoto ɗum est ce que ɗum jorani jolde hen cikkuɗa jolat kay ngay jolat mo hirdani ƴewanta kam nangue kori aɗa andi ko melting pot parti politique ko yimɓe façon ngaji yimɓe ndendata ɗum woodi hen yaltuɓe tan kol coyne to wonɗi ɓe ko ardiɓe kono so yonti tan kadi eɗen ƴokku yimɓe fof ɓi koto ko way kono dingiral bawɗi ni ɗi jagguide nangdila yimɓe fof neɗɗo fof ne wawi dikkade mo foti dikkade o koɓe mbiruji ko lamba ɓe cipirat yimɓe fof heeɓa heddoto noon yataw saɗa ɓurata jogade tan vraiment miijanede ma gaño komo mbiru bawɗi o gembi président gembi mon président gembi mo président gembani kam mi sikku tan woɗɗoyta kono noon weɓirta noon weɓirta noon de voilà joni so tawi président gembi goto
heddiɓe mbi jaadani waɗi mbiɗo min mi yaadani président gembi o te an wonko joguinoɗa e nder man état o wonko président mana halfinma est ce que ala risque uji gonɗi hen wonande mana wiɓe jaadani e soit président o est ce que wata risque uji mboɗa haalde sihilam goto mi woɗɗani politique sihilam goto ɗo dille ɗe fof hay hen goto dillata hay goto dillata so président wi ko kaari hay goto dillata ɗum cikkuɗa eyyi kanko ko ɗum woni kanko noon mijuri kono minnene mboɗo wawi gonɗin ɗum tu sais pourquoi enen en ngala mentalité walla en ngala jikku démissionde mi woppi heewani min de ma ndiddeɗen tan de mi woppi lebbi jeegom keddiɗi mbiyowo hen mi woppi ko jambaro hewata heɓata de biyataɓe mboɗo heddi ɓurata hewde so tawi en jii démission oɓe ene limo e banggueji fof donc ene wawi goto salo kono ɓuuri hen hewde ko heddotoɓe ni wima noon ma en kaltide hen Abou Thiam ko welema mawɗo e joddade ma ɗo subaka hannde o e temps mo dokkuɗa bandiraɓe ko ardi foof min ñaganmama Allah kisal kadi e projet ji ɗi cumbuɗa ɗi Allah yettina ɗum e dow jaam e bandiraɓe foof ma naftoro ko jogori arde hen ko mbaynoɗa bandiraɓe ceerten jayde jaam yo jayde jaam tabaleji jayni jaam arɗo jawɓe sangelo baali pulo mbaɗa yiri jaam jeyɗo bonnara jaɓeri ponnoɗi duulede soppama yogoje ponnoɗo renede ñayama kutori weɗa laɓal yo illamu maɗa soni jarama worɓe filɓe famɓe yakoraɓe leydam